On calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule kodde Annabaɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe en feewi en ñaguima gueno moƴƴo yo junnu gurdam mabɓe moƴƴina battande eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duuso ɓooyi yo balɗe juut battane moƴƴa ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen duwano ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko ɗum woni aduna Pulaar noon ene weeyi yeru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garti e yewtere men wiyetede fayande no Pulaar heewi wiide ni aadi bil aadi salade ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gardirnoɗen e bandiraɓe ɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande eɗen keewi yaadude e bandiraɓe men foti ko bandiraɗo debbo walla ni ko bandiraɗo gorko e tawi kadi ko dariɓe daraniɓe leñol ngol e tigui rigui yoltoɓe hujjaji leñol ngol nde gara kadi kalana en e nafooje e ko naftata en kalana en hande men ciftina meɗen janggo men e ɗum noon hande eɗen jaada e bandiraɗo gorko tedduɗo sikki alama o aro inni to tigui rigui ha mbawen andude holi kanko ina heewi ɗowande on yewtere nde miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Mar debbo mo heelange ɗum noon bisimilla moon e yewtere men fayande e bisimilla ma bandiraɗo gorko tedduɗo nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV eyyi bandiraɗo debbo mi salmitimama mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV toɓe mbawi wonde e toɓe mbawi wonirde kala ko adi foof en jettat jomiraɗo gila ko waɗi ha ko nattinde wonno foti yettede ombo hande henne kay en jetti jomiraɗo caabiɗo gurdam o lori hen enɗam jeñgu e guiɗgol en jetti jomiraɗo juulene Badji Aminata ɓurnaɗo kala windere Mouhammadou Rasulullahi sallallah sallam en jetti jinnaɓe men woni nene baba wonɓe sababu meɗen e nduɗo duniyaru tumade garaten eɗen goni tumarankoɓe en jettiɓe kamɓe kala e bandiraɓe oɗo saaha hande tigui rigui no bismi men ɗo banimen debbo tedduɗo saabu mbimi neɗɗo ko ma teddina hoore mum ne wawa teddinde goɗɗo Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange ɗum noon en calminimo en beltanimamo a salminama yettama teddugal a rokkama ɓuurale ɓamtade balɗe juɗɗe e battane moƴƴe a handinama Seydi Diallo ya wuuro ha kaɓa saabu gurdam ma waɗi nafoore eyyi ɗum noon mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV toɓe mbawi wonde nder leydi ndi ha caggal leydi ndi kala kamɓe kala en calminiɓe oɗo saaha tigui rigui ko musidɗo moɗon Abdourahmane Mamadou lolliri ko Bakumbel jeeyaɗo toon to diwan Kayi Falde Yeliman ɗo wiyete Kérémis walla ni nawta kam toon to Heelange ko Heelange tan wataw Diallo Maymouna Oumar sa yiiɗi ni mbiya ko Heelange jeeyami eyyi ɗum noon machallah ɓiɓɓe Heelange ɗiɗo joɗade kadi ɗo e Pinal TV ko weltare wonande dendagal leñol ngol Diallo Maymouna Oumar a salmitama tigui a jarama no feewi ceerno Abdourahmane Aw bandiraɗo gorko tedduɗo walla mbiyen Bakumbel a jarama no feewi mi salmitimama kadi mi yettima kadi mi ñaganimama Allah moƴƴere e weltade no feewi e joɗade ɗo e yewtere men fayande tawi kadi ina yaada e bandiraɗo gorko tawi kadi komo jeydoɗen e banggueji ɗi kala e jiidaɗo jeydaɗo dendaɗo gooƴa e fandare kala wadde noon hande ko weltare mawne joguiɗen ɗo ɗum noon Abdourahmane Aw bisimilla ma e yewtere men fayande e saabu mbiɗa heewi wiide e so tawi bismima neɗɗo sikki ala jomum ko koɗo e yewteram nde kono noon wona koɗo e leñol ngol tawi kadi wona koɗo e Pinal TV eyyi ɗum noon a weltanama no feewi machallah e ɗum noon e ceerno Abdourahmane Aw walla mbiyen ceerno kay e ɗum noon en beltima no feewi wadde yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV e ndeɗo julde ko Heelange juuloymi saabu baddanmi koye banaw gorko tawi kadi kañumne ko Heelangenaji wadde noon ko Heelange min juuli ɗum noon on beltanama no feewi e kadi eɗen gandi hande koye ñalawma moƴƴo gonɗen woni ñalawma julde koɗka e ɗum noon onon kala bandiraɓe on mbiyama juulen mo wuuri en tawama hikka yen tawi mo wuuri tawi kadi eɗen ɓeydi en ustaki yoko rewa Allah jaaɓi yo Allah rokku en balɗe juutɗe e battane moƴƴe o yettino dendagal pandale men kala ko eɗen gandi ko jiɗɗen kono ko Allah ɓuuri andude ko moƴƴi e men yo waɗan en ɗum yo Allah rokku en diwde e diwnude mawɓe men yo duuso ngo ɓooy yo Allah rokkuɓe balɗe juutɗe e battane moƴƴe o rokkaɓe sagoji mabɓe e ɓesguji mabɓe enenne yo Allah rokku en diwde e diwnude yo Allah timminan en cukagu haɗa perguette
amin yo en battunimo wuuri ɗum noon ceerno ba kumbel a wiyama julmo wuuri bisimilla ma nde mbaddata e bandiraɓe ɓe julmo wuuri machallah artude tigi rigui bandiraɗo debbo tedduɗo mi weltanimama no fewi e nde wonno kadi hande ko beelemma nde wonno kadi juuloyi toon to Heelenge hande tigi rigui ko toon to Heelenge gonɗen tigi rigui to mbaɗoyɗen julde men hande eyyi ɗum noon ko weltare wonande dendagal leñol ngol eyyi ko adi foof ko mbeɗa naata julmo wuuri eyyi ɗum noon en duwanto kadi ɓe jiyani julde hikka nde eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafoɓe yo Allah wat toon kadi foftorde mabɓe enen yiiɓe hikka ɓene mbadden julmo wuuri bandam julmo wuuri aɗa yarlo aɗa yaafo ko suuɗi e ko feeñi kala bandam to bangam ga min mi yarlimama mi yaafimama bandam ko suuɗi fof ko wona bakkatuji men yo taw ko uste men fof yo taw ko bakkatuji men ko ɓeyde men fof yo tan ko baraji e meɗen amin min de mi yarlima mi yaafima Allah holli men hikka yo Allah hollu men korkaji kewɗi ko fayi ko taw eɗen ɓeyden ustaki yo korkaji men gon jaɓaɗi bandam jaafoɗa kam ko min woni an ko an woni min bandam jaafoɗa kam bandam jaafoɗa kam ko mbaɗno mami ko suuɗi e ko feeñi kala bandam ko min woni an ko an woni min ko an woni min yo wonan en hitande jaam hitande kisal hitande ɓuural e hitande kaldigal e hitande pamodiral e hitande kawral e hitande cellal bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo ko suuɗi e ko feeñi kala e ɗum noon en mbaɗi dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV julmo wuuri yo Allah hollumen mbo wuuri taw eɗen guuri eɗen ɓeyden ustaki ko uste men foof yo taw ko bakkatuji men Diallo Maymouna Oumar ɗum noon ko julmo wuuri fewde dendagal leñol ngol e fewde dendagal yeeɓiyankoɓe oɗo saaha Ayaw Pinal TV kamɓe foof ɓe mbaɗama julmo wuuri yo Allah hollumen mbo wuuri taw eɗen guuri amin Allah taw eɗen ɓeydi en ustaki eyyi ɗum noon a jarama no fewi kamɓe kala ɓe mbima amin Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV eɗen gandi ñalawma julde ko ñalawma weltare e ɗum noon en mbaɗan bandiraɓe men e yonɓe julmo wuuri e mbawen sowtude hen e hunde e inɗe e bandiraɓe heddeɓe e keeƴa hen saabu so tawi en mbi en limtu tan sikki ala en juuman sikki ala e ɗum noon dendagal bandiraɓe taweteɓe Pinal TV e taweteɓe leñol ngol kala on kala on mbiyama julmo wuuri yo Allah rokku en yiide mo wuuri amin saabu eɗen gandi so tawi en jooɗima ɗo e Ayaw Pinal TV eɗen mbaɗa julmo wuuri e sikki ala en jejjitta hen e wonɓe sababu ha Pinal TV woodi ha Pinal TV wuuri saabu koye miijo wonno kono hande wonti hunde yiyotode memtode wadde noon en mbiɓe kamɓe kala julmo wuuri e en mbi ceerno Bocar Alpha Ba julmo wuuri e gorko kulɗo riido kanko noon kam hono makko hulde reedu foof mi yiyani saabu kanko mingomi jombaji makko kono kanko suusa noon o wiyama julmo wuuri kanko e dendagal galle makko ko noonne Ousmane Sabbara Ba jillan Pulago a wiyama julmo wuuri an e dendagal galle kala e ɗum noon kawam Issa Amadou Boubou Diallo ha toon to Paris a wiyama anne juulenmo wuuri en jejjitta yumpañ men Mamou Arɗo Sow a wiyama julmo wuuri ko noonne kadi Maymouna Djiby e kanko ne o wiyama julmo wuuri e ndene leñol walla kam yumma leñol e so tawi ko anduɓe so haalama tan sikki ala gandan tigui rigui eyyi ɗum noon garten ɗo e Pinal TV calminen e ceerno Oumar Tall e ɗum noon o salminama o wiyama julmo wuuri ko noonne e directeur men e Koole Diallo kalfinaɗo ko fewte juɓɓude e ɗum noon o wiyama julmo wuuri o wiyama kadi yo Allah rokkumo no jogori saabu kamɓe kala koɓe tinniɓe so Allah kono eɗen gandi wonto neɗɗo no rokke weeɓani ɗum noon dendagal bandiraɓe golloɓe ɗo e Pinal TV onon kala on mbiyama julmo wuuri e dendagal bandiraɓe men fulɓe aynaɓe onon kala on mbiyama julmo wuuri tafoɓe men mbiyama juulenmo wuuri ɗatoɓe ko noon e awoɓe men onon kala on mbiyama juulenmo wuuri bandiraɓe kadi dariɓe réseaux sociaux woni WhatsApp uji ko nandi hen ina mbaɗi duuɗe ina janggina onon kala on mbiyama julmo wuuri so tawi en mbi dente gonɗe e WhatsApp janguinoje noon en jejjitta
e bandiraɓe men taweteɓe duɗal Pulaar Murtoɗo Diop onon kala on mbiyama juulen mo wuuri ɗum noon bandiraɓe so tawi neɗɗo wi ene limta juumat kono noon onon kala on mbiyama juulen mo wuuri hande noon eɗen garde bani men gorko ardude ɗo e Pinal TV waɗande bandiraɓe yewtere juulmo wuuri ma en namnodir e makko ko fewte julde nde holno yiiri holko welatamo hen e holko mbaɗannoɗen hen hanki tawa hedditi ha joni e holko mbaɗannoɗen hanki tawa hande o ɗum hedditaki e ɗum noon on beltanama no fewi e ceerno Abdourahmani Aw o adi ne garaten e namde ɗe holko woni darndema e leñol ngol eyyi mi weltima e Maymuna Mignam mi weltanimama no fewi e Seydi Diallo e darndema leñol ngol tan ko yo leñol ngol ɓamto saabu eɗen gandi leñol ngol no sukli sagataɓe mum gila sagataɓe yontaɓe kontaɓe ɓe gona sontaɓe tewɓe neɓe ɓe gona weñiɓe ha ceema daali jaɓɓortoɓe mooso dusiri yomre tufaɓe kana wujotoɓe keccam leñol ngol no sukli ɓiɓɓe mum mi darname leñol ngol tan ko yo leñol ngol ɓamto ko ɗum daranimi nde wonno kadi nokkuɗo mawon foof koye hunde ko mum waɗata yiɗande hoore mum noon wona añande bandum goto foof yo tinno e hoore mum tinno e leñol mum tinno e fina tawa muɗum saabu sa woppi ko poɗɗa jaggude ko ma jaggu ka fotani jaggude ɗum noon holko saabi neɗɗo ko wawi wonde foof yo tinno e ɗemgal mum saabu ko ɗemgal woni wonki leñol ɗum ɗon eɗen poti tinnade e ɗemgal meɗen daranoɗen ɗemgal meɗen mbawen kadi ɓamtude ɗemgal meɗen saabu ɗemgal no sukli sagataɓe mum no sukli anduɓe mum no sukli kadi alɗuɓe muɗum ɗum noon ha joni dardami leñol ngol ko yo leñol ngol ɓamto saabu yo Allah yurmo Aboubacry Anne walla mbiyen Tidiane Anne haw maayi o erotono tan ko dental saabu o wi kala ko renti huule herse ittane gueɗal e ɗum noon bandiraɓe eɗen poti wadde dente jogoɗen kadi ardiɓe saabu sa ƴeewi hay dental misida koma jogo almami e ɗum noon eɗen poti hay so tawi colli ndenti ɗi ndiwi bandiraɓe eɗen gandi ko doole goni ɗon ɗum noon so tawi en ndenti tan ma en kuule kerse ɗen guittane ɗen gueɗal saabu kala ko rentani huletaki hersetaki ittantaki gueɗal ɗum noon darnami leñol ngol ko yo leñol ngol ɓamto yo leñol ngol tinno dado saabu hande koye haare ɗemɗe wona e ɗum noon en poti tinnade goto foof tinno e ɗemgal mum gonga ni nande ɗemgal gongal bonnata kono yo ngal ma ngal jarani hunde foof saabu neɗɗo ko ɗemgal mum tan saabu ana wi ka haala Pulaar a nanata hay arñamen a nanata beela an aɗa noddire pullo ko inde pullunoyma walla yettode pullunoyma tan kono a natti wonde pullo saabu enen jarogal men ngal no weeɓi noon ko wiya tan ko haal Pulaar sa haali tan ka pullo sa haalana wona e ɗum noon en poti tinnade mi darnama e leñol ngol ko daranade leñol ngol e yoltude hujjaji leñol Diallo Maymouna Oumar welti a jarama no feewi ɗum noon en beltima hen no feewi e wadde sikki ala won hen ko ganduɗen seeɗa saabu eɗen gandi haaliyanke e ceerno Mamadou Demba Sy yurmede kene yo won e makko mo heewide radio ina ɓuuri kural bonde wallahi gonga saabu kural kañum fiɗat tan ko goto kono noon radio kañum kam so haalama e hunde haalama e mum wona goto fiɗata wadde noon eɗen gandi Abdourahmani Aw ko haaliyanke radio ji tawi kadi ko gandaɗo tigui rigui e tawi kadi ko kaɓantoɗo leñol ngol hakke to wawirɗo saabu goto kala ko hakke bawɗe mum e kattanɗe mum ko ɗum woni ko waɗata ɗum noon a jarama no fewi en beltima hen machallah e Bakumbi Law eɗen gandi hande koye ñalawma julde korka gonɗen e holi keɓogal ngal kewɗen heɓanade e julde korka eyyi Seydi Diallo mi weltima namdal ma no yuɓɓi no waɗi fayida keɓogal ngal keɓontoɗen julde korka ko gila joom galleji en keɓogal ngal ɓe keɓoto gila ko waɗa e bottari walla hay jarameje saabu eɗen gandi ñalawma julde ko ñalawma weltare ko ñamen jaren piijen jalen ko ñalawma weltare ɗum noon hande so tawi en jii kadi ñalawma julde o eɗen poti weltade hen gila keɓogal arande keɓogal kanko onon rewɓe ɓuuri waddini keɓogal saabu gila e puɗgol ha e jarnude kotone ko nandi hen saabu sa ƴeewi guure men to gila e jarnude kotone hen gila e puɗogol ha e morogol kadi gila e koltuji kadi ha e ñootgol en e koltuji sukaɓe men foof kadi no hen kono Maymouna Oumar mbiɗa watta hen seeɗa ko adi foof kadi eɗen gandi e nder galleji meɗen jogui hen alyatimeɓe ɓe yummunen guurani walla bammunen guurani ɗum noon eɗen poti wattude ɓenne hakkille saabu
hadde ko adi fof eɗen kettana sukaɓe meɗen ena wurduɓe sukaɓe tinnoɗen mbawen kadi suurde gonɗi mabɓe kamɓe mbawen kadi hettandeɓe mbawen weltindeɓe sabu kadi so tawi en mbaɗananiɓe ɗum ma wot koɓe miiji ma wot kadi ko ɓerɗe mabɓe gaddi maɓe mbi so tawi min jinnaɗam no wurno koni eyi ɗum noon bandiraɓe eɗen poti kadi wattude ɗon hakkille no fewi fof ko keɓugal jeeya so tawi aɗa wurde mbo yummo wurani walla mo bamum wurani so tawi ɗiɗo ñalawmaji gaari aɗa foti wattande ɗum hakkille mbattene keɓugal meɗen saabu fof koye men jeeya eyi ɗum noon Diallo Maymouna Oumar mi weltima no fewi e saabu keɓugal muɗum kam gasata keɓugal mum kam ɓuuri hewde koto rewɓe aɗa andi worɓe sosoɓe nan toon julde arat tan ɓe gona wiide hande de min jeeɓa so yetta naatiga yaltiga ɗum ɗo en poti tinnade saabu ñalawma o ko ñalawma weltare e ɗum ɗo en poti tinnade e joom suudu joom suudu ko joom suudu ko suurata ko ne heewi e ɗum ɗo en poti wattude e rewɓe men hakkillaji so tawi ɗiɗo ñalawmaji gaari hoto fadni ha joom suudu ya waɗ aɗa andi ko weltinta neɗɗo waɗande ɗum ko jottoraki ɗum noon eɗen poti so tawi ɗiɗo ñalawmaji gaari gorko an gorko hoto jooɗo ha joom suudu ma namnoma ni tinno ko poɗɗa wadde ko waɗam saabu jikki makko ko Allah jikki makko ko an gorko saabu ne jaaɗa yiiloyademo nde Samba eno toon Demba eno toon Hammadi eno toon ɓe fo rokkaɓa ɗum noon mo dokkaɗa o tinno hoto wi aɗa jaggiranmo goɗɗum walla aɗa jaggiranmo aɗa ɓuurimo jaggirmo ko joom suudu ma jaggiramo kadi ko bande e ɗum ɗon en poti tinnade ɗon saabu en ƴeewi so tawi en ƴeewi e nder galleji hannde a waddane debbo ɗiɗi e tati kolla ɗum ko an ɓuuri ɗum ɓuural koto Allah woni andu so tawi neɗɗo naate galle yalti koye galle ɗum ɗon en poti tinnade e bandiraɓe men rewɓe saabu nanguira ɗum ko bane debbo tan ka yiiɗa bane debbo ko waɗe ko hoto wiya aɗa waɗa ɗum bandiraɗo debbo ko e ɗum noon en poti kadi wattude ɗo hakkille no fewi mbatten joom suudu en ɓe hakkille saabu darde mabɓe saabu sa yii e nder lewru korka ndu eɓe jimmo guila 3 heures du matin eɓe mbadda hen yana ummito eɓe jeyleji eɓe kuɓɓa ga eɓe gulna ga ha gara ɓattineɗa an ka findina tan wiye baba galle kejjarima nani eyyi ɗum noon so yeehi kadi ha hiiri eɓe keblanoma kadi kumtari eɓe defa ga eɓe gulna ga ede haaɓe gara ɓe ɓattimma eyyi ɗum noon bandira eɗen poti enenne waɗandeɓe fodde mabɓe ha timma Diallo Maymouna Oumar haala ka juuti jahoɗa tigui a jarama no fewi e haala juutgol mum bonnata e ko nafa o tan yiilete hen ɗum noon jarama no fewi a haali ɗo ko heewi ha ɗiɓi artude e wasiyaji tigui rigui a jarama no fewi to kalɗa rewɓe ɗo ɗum noon en mbi rewɓe ɓe foof kamɓe kala ɓe jarama mbiyama julmo wuuri kadi hunde kala ko muñal gaynata ɗum e so tawi neɗɗo ina immo fajiri o ina tiiɗ weɓande eyyi ɗum noon eɗen gandi immagol fajiri o kam ene yetta bayen ɓe kam nde gonta juul fajiri saabu ko heewi en immotoɗo tan kono ñaama gollede eyyi ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pinal TV hande kam mbeɗa andi yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV denɗiraɓe ɓe keeɓinto kam tigui ɓe mbiyata mataw ko haara nduru julde ndu waɗi ni danam ɓe kono ala ko glace uji jarannomi guila e korka ɗi durumidam ko ɗum waɗi eyyi ɗum noon on jarama no fewi a jarama Ba Kumbel ko kalɗa ɗo ko foof koko wonga e wadde noon neɗɗo ina foti wadde fodde wonde hakkude mum e gurdiɗo mum e an gorko andin joom suudu ma ko gonɗa ko saabu sa yi haareji kewɗi ina mbaɗa e julde eɗen gandi hay hande to gonɗen ɗo wasata won tikkuɓe won mettinɓe jarnanaka kotan mumen walla ni kettanaka e ko nandi hen kono noon so tawi a andini joom suudu ma hooli an e caɗele mbatta waɗata saabu joni an sa andinimo an ko gonɗa ko omo andi kanko hakke doole ma to tulni saji ni hay so tawi aɗa holtinamo walla aɗa waɗa goɗɗum so miccima ko joguiɗa ko e ko ganniɗa sodandemo ko tan kanko hoore makko on wawi widema ni gacce ɗum kucconon goɗɗum saabu ko on ɓesɓe e mawɗo kañum ko andi ko cukalel kañum anda ɗum kono noon so tawi an gorko kam nde namneɗa hunde foof ka ala tan hay saɗa jogui mbiyeɗa ka ala ñaɗa ala ndene sa namnama wiya ala tan wiyete ko ala ka caliɗa andantaki
wadde noon neɗɗo ina foti andinde hoore mum joom suudu mum joom suudu kadi ina foti andinde hoore mum joom galle mum saabu dewgal cuuɗi hana wonde ɗon e ɗum noon a jarama no feewi e so tawi en garti ga e holi juldeji ɗi kewɗen mawninde eyyi Diallo Maymouna Oumar mi weltima juldeji ɗi joguiɗen ɗi mawninten ko julde korka nde gonɗen hannde nde walla julde taske walla kadi julde meɗen haran eyyi haran o noon en mataw en mawninta ɗum no fewi wonde haran arata ha yawta ni taw en tinani won hen yetta ba en yette ba ala yette soyoɓe ɓe kam haran ara ha yawta taw kamɓe ɓe tinani eyyi ɗum noon julde korka mo gonɗen o hande ko julde korka gonɗen en jiyani tasko taw saabu koye korka gonɗen hande eyyi ɗum noon hande ko ñalawma weltare ko ñalawma teddugal ko ñalawma jurum ko ñalawma kadi jahodiral ko ñalawma kadi jewtodiral nde wonno kadi ko ñalawma kadi jokkere enɗam wallahi eyyi ɗum noon Diallo Maymouna Oumar mi weltanimama no a jarama no fewi e ɗum noon eɗen gandi eɗen kewi mawninde juldeji kewɗi a limtiɗi ɗo woni julde korka walla taske walla ni haran e hayso tawi haran o wayani no keddiɗi ɗi ni eɗen gandi kañumne koye juldeji men jeeya e ɗum noon so tawi en garti to kalɗa ɗo ko ñalawma julde ko ñalawma weltare ko ñalawma jokkere enɗam eyyi mbiɗa yiiɗi gartana en ɗo eyyi tigui rigui ko noon saabu so tawi mi wima ko ñalawma weltare saabu sen ƴeewi hanki men hande men wonko usti hen seeɗa saabu hanki eɗen jogotono pelle ɗe taw ko yerodirɓe yaadoɓe kono hande ko heewi hen koko usti mi wiyani noon gasi kono wonko usti hen no fewi ha hande min e hooram so tawi julde ari guiƴiraɓe ne gabbo walla mbiɗa abbo guiƴiraɓe saabu ko jokkere enɗam woni ɗon walla mbintana le amin guitte le amin tawdira o woni mawɗo meɗen ɗum noon tawdiro en toon ñallen toon ñallen ñamde eɗen jara eɗen jewta eɗen jala e ɗum noon janggo e mum noon kadi jehen to goɗɗo noon ha mbaɗen hedde balɗe tati carodiren hayto banggal rewɓe ne mbeɗa yiiyaɓe mbaɗa ɗum e nder guure meɗen he e ɗum noon ha joni ɗum foof ko jokkere enɗam jeeya ɗum foof no ɓeyda gilli no ɓeyda yiɗodiral no ɓeyda kadi jokkodiral hakkude meɗen ɗum noon ko weltare no fewi so tawi kadi juldeji ɗi gaari nden ko ɓooyi e aɗa andi hayre noon less guura min ɗo ko to minen min ngabboyanno hayre wotere ne toon nde way kono buubani sa fiinde tan way kono buubani toon min kiirade fiide hayre nde amin gam amin daga amin ngabba amin telɗo nde wonno cufkagu no weeli ha maayi eyyi ɗum noon machallah so tawi kadi julde ari e ko ñalawma weltare eɗen poti weltade pijen jalen machallah ɗum noon eɗen mbiya kadi yo Allah hollu men ko fayi ko amin Allah tigui a jarama no fewi a weltanama sanne e no mbiɗa ni ko noon tigui cukagu ina weeli wadde noon julde kadi koye ñalawma belɗo jeeya kadi eɗen gandi sukaɓe ne belto e julde nde no fewi e gartiren namdal gotal tan e hol darde nde sukaɓe keewi jogade ñande subaka julde walla kam ñande ñalawma julde hol darde settinde tan nde teskiɗa sukaɓe ina mbaɗa Diallo Maymouna Oumar weltima e sukaɓe darde settinde nde jiimi so tawi yeehi ha subaka julde kamɓe fof ɓe ɓuftoto ha ɓe laaɓa ɓe ñanto kamɓe fof ɓe kawroya ɓe jaaha galle galle eɓe mbaɗa julmbo wuuri so woni ko galle kaw mabɓe walla ko galleji denɗiraɓe mabɓe walla galleji hoddiɓe mabɓe en kamɓe kam jiyatmi koɓe naata galle ɓe goppata hay galle goto galle mo jaaɗa foof eɓe jaaha toon julmbo wuuri saabu so tawi a ƴeewi koddiɗo ma woni bande noon so tawi a jiidi e neɗɗo yumma e baba ni so tawi on koddani ina wayno bandiragal ngal no ngakki hande haɗata noon ko onon jiidi kono ɓurɗa jiidude ko bande ko koddiɗo ma o saabu koddiɗo ma woni koylijo ma saabu kala ko heeɓi koddiɗo ma o ino wayno heeɓima kono hande noon ino wayno kadi koddigal meɗen hande ko heewi ino ngakki hen saabu so tawi a ƴeewi hande koddiɗo ma dañat ɗo caɗele beltoɗa hanki wona noon mbanoɗe ɗum noon hande e hanki so tawi en kaali eɗen mbawi wiide no woɗɗodiri saabu hanki mbiɗen koddiɗo ma ko koydijo ma kono hande noon koddijo ma hoyata beltoɗa hen walla probléme heeɓa mum ɗum ɗo
gona wiide ñaw mi haalninomo kay ɗum noon wona walludembo ko yaade no ñingamo no wiya omo handi hen ɗum noon bandiraɓe eɗen poti tinnade e koddigal meɗen ɗum noon Diallo Maymouna Oumar mi haɗam maɗa tigui a jarama no feewi ɗum noon a haali tigui rigui ko waɗi fayida e wadde noon sukaɓeɓe kamɓe koye mabɓe eɓe belto e subaka julde walla kam ni jamma julde saabu guila jammaɗo nana eɓe gama walla kam eɓe piija eɓe mbiya lewru darima janggo ko julde eɗen gandi kadi ko kalɗa ko e wonde e nden no wano ni joni no sirte seeɗa saabu hanki ma lewru daro tan nde hoore lewru daro juule ñande sukaɓe ji lewru foof tan ko konkata foti ko bidon walla mbaɗa horde ndiyam no konka no mbiya lewru darima janggo ko julde kono noon hande kam hayso lewru daraki enen gay sen kiɓɓini nogas jeenayyi tan ke julɓe wadde noon ko ma Allah faabo kadi saji ko ma 1 heure jamma yonande lewru ndi daro haw sukaɓe ɗani lewru daro toon 1 heure jamma arani ɗum no hawni sedde saabu sa ƴeewi ɗo guila ñalawma so tawi ñalli nogas jeenayyi guila subaka jiyata gayno kirse wallahi fof no hirseno feew aɗa andi ka hanti en darni lewru hay so tawi no daray en gonda gandu dare walla e ɗum noon bandiraɓe ha joni Allah faabo tan wallahi ko noon saabu hay goto fadata tan lewru daro hirsa ko hirsanno ala ko guila ñalawma guila ñalawma guila subaka jiyata gayno piye leydi no kirse ɗum kay wallahi noon Allah faabo tan e namdal gotal ngal jiɗɗen artude e mum e won teskoye goto ko teskiɗen hunde wotere ina waɗe julde taske tawi waɗetake e julde korka ko holnden hunde eɗen gandi julde taske ko layyaji goni toon julde korka noon en jiyani hen layya eyyi ɗum noon kono juldeji meɗen taske eɗen teski so tawi julde taske fandima goto foof no yaaha daral walla wonande maroɓe jawdi mumen ɓe ɓe ƴeewa hen jawdi ɓurdi mantinade walla ɓurdi fayida eyyi ɗum noon wonande sosoɓeɓe noon kamɓe ɓe cuɓoto ko ɓuuri fojde ko mbiyata ko ɓuuri fayida ko ɗum no heewi kalis eyyi ɗum noon hoto añan hoorema nde wonno kadi e yiide ɗiɗi ñalawmaji wona hunde wiyamde so tawi a yii ɗi ñalawmaji tinno ƴeew hunde mantinide ɓurde fayida so tawi woodi ka coodowo walla ko dammirma guittata tinno ƴeew ko ɓuuri moƴƴude ko kissana ɓesgu ma eyyi ɗum noon soɓe ñama ɓe belto kono wiide aɗa hawnoɓe ɗum cikkumi jarani hay batte e ɗum noon en poti wattude ɗon hakkillaji no fewi e julde taske kam ko ɓuuri himmude ko layyaji wonande joguiɓe aɗa andi waaji goto wona eɗen jara toon ko waaji goto o joom suudu ma ko meeɗi wawnudemo ko wawa e nder julde taske ɗum noon neɗɗo so tawi a wi aɗa wawno ɗum ko wawa ino adda caɗele ɗum noon o wi kanko joom galle makko e min rewɓe foof gaddanama layyaji min mi heɓani layya ɗum noon o wi andu doole potani wonko ɓe mbawi min komi wawa no waɗete arate foof debbo wawdimo ko wawa to itto jawdi hay goto anda o addi jawdi subaka julde o addi jawdi makko hirsi o lelni laaɓi o natoyi joni noon debbo ɓikko mon ɗiɗon no piija ɗon ɓurguel ƴoccude guel jaggi ladowel guel kañum ne lelni no hirsiri jawdi ndi ni kanko no hirsi guel o dogi faade bamma ko wi ba no mbaɗɗa jawdi ni mi waɗino miñamo o wi a waɗi ko boɗi a waɗi ko haɗa joni noon babiraɗo riwiri noon cukalel nguel nguel dogi nguel naati ladde babiraɗo rewi hen no doga no doga no doga no doga ha cukalel nguel yanoy toon e baroɗe baroɗe peccodire cukalel nguel joni noon debbo o ne yalti no joguinoɗon ɓinguel ladowel onne yimɓe o rewi ɓiyum wi abbomo hoto waroyde on joni noon debbo o ne yalti abbi joom galle muɗum woppi ɗon cukalel nguel barma ngulkano ɗo wonno eɓe mbiya eɓe ɓufto ndiyam mabɓe barma ka cukalel nguel laadi fooɗi barma ka ruufe muɗum cukalel nguel ne ko ɗon hawri jomum joni noon debbo abbima joom galle muɗum cukalel nguel rewno nguel maayi joni noon o tawi joom galle makko ne dogi ha maayi kanko debbo o arti o wi min defi aran boni o haalino o wi mami keɓ tew kono mami keɓ no fewirani ɓii kono ɗannino on ne nani kabaru o ronki wonde toon fiye ladde no arta kañum ne ari hakkude ladde baroɗe
congi ɗum kañumne ko ɗon hawri ladial e ɗum noon ko andinde bandiraɓe ɓe tan neɗɗo no wawi dañde layya taw dañano yoɗiri wallahi ko goon sabu hoto wawno joom galle ma ko wawa sabu doole potani wallahi potani eyyi ɗum noon baɗanowoma so tawi waɗani aɗa foti andintande ɗum eyyi ɗum noon bandiraɓe ɗen poti tinnade to banggal layya to wona forcé ko so tawi aɗa jogui sa ala ko joguiɗa ko hayso tawi ko goriyal ma kirsa walla tawi ko saadayel ma cooda eyyi ɗum noon hotto kadi mbaɗen kadi ke mbawa saabu layya ina moƴƴi no yooɗi hirsude e nder julde tasɗe kono wonande ko joguiɗo eyyi ɗum noon seereme men noon ɓuuri men humpitade ɗum en goɗa seereme eyyi ɗum noon Diallo Maymouna Oumar ha joni mbe bandiraɓe ɓe tan e bandiraɓe rewɓe yooɓe tinno kadi ɓe ganda kadi ɓe gandana joom galleji ɗi saabu min cikkumi kam neɗɗo so tawi aɗa jogui a hawanta ko mo gonduɗa personnalité min o hooram kam mi anda goɗɗo so tawi aɗa jogui kam ko ɓesguma ko joom suudu ma ko yummon sukaɓe ma a fotani ha wonade ɓen hay batte wallahi fota eyyi ɗum noon yo Allah hokkuɓen kadi hakkillaji moƴƴi Seydi Diallo a jarama no fewi eyyi ɗum noon a weltanama no fewi e tumande darɗa ngol ɗo darol goram jurminigol saabu so tawi debbo o ina anduno so forti joom galle mum addi ndiɗo jawdi ko ɗum ɗo yantanta ɗum hen eɗen gandi o wattano wadde noon firti tan ko tidde hoore moƴƴani saabu neɗɗo kala nde tiiɗi hoore ha ɓurti tan ko heewi dañde hen koko fewani e wadde noon ko mbiɗa ko neɗɗo andude hakke bawɗe mum ɗe ina moƴƴi no fewi saabu so tawi an e joom galle ma oɗon guurdi e kanko ala hattan wawde sodde jawdi layya e anne kadi aɗa andanimo ɗum jooɗoɗon saabu Allah e hoddiɓe moɗon ko iwɗen haalde ɗo joni joni ko hoddiɓe moƴƴuɓe ma kirsu layyaji munen ina gandi on kattanani gaddana moɗon so on deefi ñaamon taw oɗon belti hakkillaji moon ina leeli walla mbawɗon sodde ko saadiyel moon no mbiruɗa ni jahon coodiyon pewnon taw hakkillaji moon ina leeli kono guurta neɗɗo e hunde ndewa ɗum ha itta ɗum caggal Allah yaaha ñamloyo ara to defane jooɗa ina huufane ñaameɗo kañum ñamata ko yane mum saabu miijoto ko hon foof no heɓirta yoɓoye ɗo ko ñamli foti ko kalis o ñamli foti ko jawdi nde hoore mum o ñamloyi ko noonne comci ene gueɗe goɗɗe kew saabu eɗen gandi ko ñalawma belɗo patɗo weltede kono kadi ne yaawi koko yawtata wadde noon so tawi neɗɗo hutodirama e ñalawma goto garowo ne yawta e sikki Allah neɗɗagal makko ina ngakki wallahi e ɗum noon garten e namdal men to kalanoɗen haala julde taske e so tawi wona julde taske gonɗen eɗen mbawi addorde hen tan juldeji ɗi foof adi koye ñalawma julde korka gonɗen eyyo eɗen gandi sukaɓe ina keewi yaade to denɗiraɓe mumen walla kawiraɓe mumen walla ƴiikiraɓe jaaha e ƴeekumen e pitto e ɗumen eko nandi hen e kewɗen wadde ɗum e koye julde taske beele ɗum ina hedditi ha hande walla ala hedditaki eyyi Diallo Maymouna Oumar eɗen mbawi wiide no hedditaki saabu ko jiyeten hen ko heewani no famɗi ko jiyeten hen hande ko heewani no waɗe noon no waɗe kono heewani saabu hanki no waɗirte noon e hande no waɗirte noon wonko usti hen no feewi saabu elle so tawi en ƴeewi hanki bandiragal ɓurno tidde e meɗen kono hande en belsinima saabu hande e ƴeewa bande nanguirta ɗum ko caggal junggo bandiragal no muuside bandiragal weeɓani ɗum noon bande o aɗa foti wattude makko hakkille saabu hande sa ƴeewi ɗo a yahane bande mbiya mani kaw ardatayam kam ko dartudeyam hunde walla ardatayam ko goɗɗum e goɗɗum annene mbiya ɓayti ko ɗum a nanggata hoorema ala yimɓe potata so tawi kanko ko miijo makko ko ɗum an wona ɗum miijiɗa a miijiɗa ko bandiragal ngal a miijaki ko jogui ko saabu kanko o yiyata koko jogui ko an noon a yiyani ɗum an yiya tan continue e yaade bandiragal ma saabu kala ko gonga juuti ma aroy so Allah jaaɓi ɗum noon fenande ko ɓoy dogde ko fof so gonga ari tan heftore ɗum ñande wotere e ɗum noon so tawi an ne ko jaruɗa ko bandiragal ko bande jaruɗa kadi ko jokkere enɗam an kay yiya tan hoto ƴeewa ko makko ko ni hoto miijo wonde sa yeehi toon
jawkal makko kal ala hoto ndar ɗum an ndar bandiragal ngal sabu eɗen beltindi bandiragal no feewi sabu hande ko sehil moƴƴo ɓurɗen nanngude e bandiraɗo ɗum noon en poti wattuɗon hakkille no feewi sabu so tawi wona gueɗe ne keptoma ko bande on jeyata sehil ma o wiyata ko cehilagal tan fotananimi noon ɗum ɗon en poti tinnade e bandiragal no feewi Diallo Maymouna Oumar tigi a jarama no feewi e ɗum noon en beltima sanne e no mbiɗa ni ko noon tigi hanki bandiragal ina renano kono hande won hen ko usti no feewi e kono sahaji kadi garten e nokku goto e wayno to mbiɗa sukaɓe ina keewi yaade ene jahana cemboya denɗiraɓe mumen so tawi ko kaw mum joguiɗo denɗiraɓe koto denɗiraɓe to ɓe kuccata kono kadi wonno enen fulɓen eɗen jogui needi en kewani tan yaade e neɗɗo tan beele keɓene makko hunde tan saabu sahaji mawɓe men ene mbiya so tawi yiiɗi ñamde caɓu koddiɗo ma gusimama defɗa o ko on dondotoɗa nawa mbiya ñamden so on jaari gusima o ñamone caɓu makko he kanko joni noon enen eɗen jiiya e sukaɓe ene jahana cemboye denɗiraɓe mumen kono ɓe belnota ko juuɗe mabɓe tan ɓe jaaha ɓe mbiya min gaari sembude eɗen gandi saaji so tawi ko sukaɓe rewɓe jomum heewi ko ƴettude ƴogirgal mum yaaha ronto ndiyam ɗam galle ka mum wiya mi addi ndiyam mi arani cembude walla hayso wiyani noon ni so addi ƴogirgal ngal joɗɗini tan ina anda holko arani omo heewi wiyede yo ronto joɗɗina ngal saabu ñande mum kanko omo jaaɓi ko kanko woni korɗo o saabu eɗen gandi ko ɓi goggiraɗo o on wonata korɗo ɓi kayiraɗo woni dim wadde noon ñande mum kanko omo jaaɓi ɗum so tawi kadi ko gorko heewi ko tenoyde waare mum leɗɗe ara e fukka wadde noon kanko ne o hokke ko foti hokkede kono ɓe garata tan ɓe mbiya min gaari ɓe jaɓata ɗum eɗen gandi ɗum koye needi men so tawi cukalel woniri noon ha mawniri noon ma ɓuur moƴƴude kono eɗen gandi nokkuji men to e ɗum hedditi kono noon to guure meɗen mawɗe ɗo e sen jiiɗi mbiyen hedditaki gati saaji jiyata sukaɓe men fulɓe tan kono ndewa e sukaɓe heddeɓe no jarata ni tan min gaari juulen mbuuri gona e du'ade ha keɓa hunde kono ganda mo jahata e mum ganda to jahata gadi ene gara e joom bitik ne gara e goto foof ganda holto jahata no woodi kono ɗon eɗen poti wattande ɗum hakkille saabu enen ɓaleɓe ɓe kodduɗen ɓe eɗen teski kamɓe tengti hay nder nduɗo lewru korka kamɓe aada mabɓe on ɓe gaccani no woodi kamɓe so lewru korka ari sukaɓe ƴettan hunde ne konka bidon ɓe ƴetta cukalel gotel mbaɗa ɗum hono no e nder sac ɓe gara soɓe gari cukalel ngel leloto no fetto eɓe konka so wona sa rokkiɓe hunde o e pettotoɗo less o yummata ko sa ni a hulanni wadde foof ko aada ko kamɓe kolla ɗum enen ne so tawi en kollirino sukaɓe men maɓe gandu holmo ɓe poti yaade e mum saabu hayso tawi ko koddiɗo ma saaji aɗa wiya koddiɗo ma mbiya ɓinguel ma oɗo ko baba ma foti wonde saabu keɓirɗenmo ko batte baba ma walla oɗo kaw ma foti wonde saabu heeɓira ko sababude yumma so tawi julde taske ari jaaha e mabɓe kamɓe foof julmo wuuri kono poɗɗa jaggude cembude o aɗa andi wadde so tawi a yeehi to kawiraɓe ma tigui rigui goni to tan a andan tigui rigui holmo poɗɗa yaade e mum andan no poɗɗa waɗirde e gueɗal gongal ngal so tawi en duttitima to men to wayno joni sukaɓe garda e maɗo goto ko baaɗe kono oyto wona baaɗe kono koye baaɗe o ardi tinno saɗa rokka fonduɓe kamɓe ɗiɗo oyto wasa andude wona kaw mum saabu kamɓe ɗiɗo gardi kono noon min kam eɗen jiiya ɗum walla eɗen teskito ɗum ni saaji gati cukalel ko wiyete sa waɗi ɗum mawnidan hen e yejjitta walla ni eɗen jeeya sukaɓe ne mbaɗe ɗum joni cukalon ɗiɗon gara tan itta dokka baaɗiragil ma guil a wiyata pecce walla gasi gueɗa peƴƴanta rewa hen kono guelni kañum nene andi wiyata ko so tawi ko kawum wonno tan so yeehi tan heeɓat ɗum waɗi saaji ni a yiyan cukalon kon ne kaɓa hen woɓɓe kadi mbiya sen jeeyi galle kawma sen gayni ko galle kawa min jaade kono goto foof ko heeɓi foof ko arsugo mum kono saaji eɓe jaaha ɓe dokkide saaji kadi eɓe jaaha goto rokke goɗɗo o haaɗe eyyi ɗum noon a jarama no feewi e hol wasiya mo basiytoɗa bandiraɓe men tengte jinnaɓeɓe saabu eɓe poti andende sukaɓeɓe e ñalawma julde o ko ñalawma mawɗo ko diine men yamiri men ɗum kono kadi won aada mo mbatten hen hol wasiya mo basiytoɗa eyyi ɗum noon Maymouna miñam weltima e wasiya kadi mbasiytomi jinnaɓe men won jibinaɓe men jinnaɓe men eɓe poti wattande enen sukaɓe hakkille
sabu ko kamɓe jibini en kamɓe ne'i men kadi needi moƴƴiri gonga eyyi ɗum noon ha joni eɓe poti wattande men hakkillaji mbiya waɗ ɗum ɗo ko ɗum ɗo moƴƴi hoto waɗ ɗum ɗo moƴƴani walla yaaya oɗo ko bande ɓe jangguina meɗen ko faati e gurdam sabu neɗɗo wawa andide foof kono noon ma wod kadi ko jangguɗa seeɗa e ko faati e bandiragal sabu eɗen mbawi ɓarlade jinnaɓe meɗen nayeɓe meɗen ɓe gandina men ken gandano ɓe kolla men laabi ɗi potata rewde nde wonno cukalel kañum kala ko waɗi wiyata kono moƴƴi e ɗum ɗon e poti kadi wattude hakkille e jinnaɓe ɓadoɗenɓe jewtidene mabɓe sabu eɗen ƴeewa joni jinnaɓe meɗen mbiyeten ko haaju men ala hen a ɓadata ko jinnaɗoma jewtida e mum ganda ko yiɗi ganda ko añi ɗum noon eɗen poti wattude hakkille e jinnaɓe meɗen e wasade kadi bandiraɓeɓe yoɓe tinno kadi ɓe ndenda ɓe nanggodira mbaɗen pelle mbaɗen ardiɓe saabu ɗum ɗo foof ina tonggui men no teppi men no haaɗi men yarude yeeso saabu so tawi a ƴeewi leñol ngol en cosat ɗo pelle balɗe e bandum taw firtima saabu so tawi en mbaɗi fedde waɗi ko ardiɓe fedde yiiloto ko ardiɓe so tawi fedde kala nde ala ardiɓe nde yahata ɗum noon enenne kadi mbiyen min kay mani ardotako maniyel ngal ɗo kay ardotako ɗum noon eɗen poti woppude ɗum mbo Allah ardinma o tinno rewe makko ganda ko Allah ardinimo so tawi gurdam juuti anen ma wod nde gardoyɗa kono tan mani kay ɓaydi ko mani ardi ndeɗo fedde yimɓe ala hen eɗen poti ƴewde ɗum bandiraɓe ɗaccen saabu so tawi en ƴeewi pelle kala fedde nde jiiɗa jogui ko gardiɗo ɗum noon eɗen poti rentade ɗon no fewi saabu ɗum ɗo teppi meɗen haaɗi men yarude yeeso saabu pelle men kewɗe no carito balɗe bandum ko ɗum ɗo kadi mbaɗen ɗo batu kadi gimmoɗen tan gonen deyodirde mbaɗen kadi batu e nder batu eyyi ɗum ɗo foof ko caɗele saabu ɗum ɗo foof moƴƴani e batu batu caggal batu moƴƴani ɗum noon tinnoɗen ha joni daroɗen tinnoɗen enen foof jiiɗoten ko ɓamtare leñol ngol hay goto yiiɗa wiyede ko leñol mum no daɗa goto foof yiiɗi wiyede kañum ɓuuri enenne kay saago ɓuuren ɗum noon wawata yaade caggal gaga en daraki mbaɗen anni o goto badden junggo e fandu fandare nde wona wotere Diallo Maymouna Oumar tigui a jarama no fewi ɗum noon en beltima sanne so tawi ko saago men taw ina ɓurannoɗo judde kono sikki ala hojomaji ɗi ina ɓaaƴa en sikki ala hen eyyi ɗum noon a jarama no fewi e ceerno Ba Kumbel hol wasiya mo basiytoɗa e golloɓe Pinal TV e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV hani e waɗɓe miijo ngo ha Pinal TV woodi wasiya ma eyyi Diallo Maymouna Oumar mi weltima wasiyam tan ko yooɓe tinno ɓe jaggodira ɓe dokkodira juuɗe ɓe natira damal gotal ɓe jaltira damal gotal ɓe mbasa heɗade haalaji caggal saabu wonko addata ko heewi Pinal TV ko weltare wonande leñol fulɓe foof saabu so tawi a yawa habrirde addama wiyama ɗum ɗo ko fulɓe jeeyi ɗum noon ko weltare wonande dendagal ɓiɗɗo pullo to wawi wonde kala ka marinajo ka sénégal najo ka mauritanie najo ka gamminajo mbawɗa wonde foof tawi tan ka haal pular aɗa foti weltade ɗum noon golloɓe ɗo a yawa Pinal TV debbo hen gorko saabu sen mbi Demba Samba Kumba wodan goppuɗen ɗum noon kala ko Pinal TV mooɓi guila e kodda tan ha e afo kamɓe foof en calminiɓe en mbaɗiɓe kadi jurmo wuuri yo Allah hollu men mo wuuri taw eɗen guuri eɗen mbiya ha joni yoɓe tinno saabu darnade leñol wona hunde wemde ɗum ɗon eɓe poti tinnade ha ɓuura ko ɓenni ɓe gertina dadugal saabu leñol ngol no sohli sagataɓe mum leñol ngol no sohli anduɓe mum leñol ngol no sohli alɗuɓe mum so tawi a ƴeewi leñol men ngol engol jogui anduɓe engol jogui alɗuɓe engol jogui kadi jambareɓe ɗum noon eɗen poti tinnade e leñol ngol ɗo ɗum noon bandiraɓe ko mbasitomiɓe tan yoɓe tinno ɓe jaggodira ɓe nanggodira ha ɓuura ko ɓenni
ɗum noon ko ɗum ɗo mbawi wasiyade dendagal Ayaw Pinal TV yoɓe tinno sabu yimɓe ko kamɓe darata sa moƴƴi sa moƴƴinima ɓe kaal sa bonniɓe kaal ɗum noon ha joni kadi ko wasiyade alɗuɓe ɓe joom jawɗele en ɓe yoɓe tinno ɓe mbattana Pinal TV hakkille sabu no sohla kaɓirɗe kala saa no sohli kadi ballal kala saa ɗum noon hoto ɓe jooɗo tan ɓe mbiya fotananimi ni ceernam Basirou Amadou Tidiane wi o sa wi fotananimi ni ma fotantuma ko wirtoma ɓenna taw ala ko mbawɗa hen ɗum noon eɗen poti tinnade ko wona ɗum ko eɗen mbaɗa julmo wuuri kawiraɗo tedduɗo e Ba Samba Abdoul sabu ko kanko woni jaatigam ɗo ko kanko kadi woni kawam ɗo eyyi ɗum noon mi salminimo mi yettimo kanko dennagal galle o kala sabu ko jaala leñol ɗum noon en calminimo en mbaɗi kadi ceernam Basirou Amadou Tidiane Ba julmo wuuri kanko e sehili makko e Samba Kane ko toon to Nioro eɗen mbiya kamɓe foof julmo wuuri en jejjitta o wayno Saydou Kane toon to Libreville kamɓe foof eɗen mbiya ɓe julmo wuuri en jejjitta kadi min ñañam jontaɗo Hadja Mari Diaw ko toon to Kuñakari ɓeɗo foof eɗen mbiya yoɓe julmo wuuri yo Allah hollu men mo wuuri taw eɗen ɓeydina ustaki dendagal leñol ngol ko mooɓi tan en mbaɗiɓe kamɓe foof julmo wuuri saabu mbo limti yiɗɓe mum tan juumat Maymouna Oumar mi weltima tigui a jarama no fewi e ɗum noon a weltanama sanne e Abdourahmane Aw walla mbiyen Ba Kumbel a jarama no fewi saabu woppudema hajuji ma e arde ɗo foof e fadde arde wallodirde e men ko fewte yewtere julmo wuuri eɗen gandi wona ko weeɓi ɗum noon mi jarnimama mi yettima kadi mi duwanimama machallah e ɗum noon konngol ma cakkitol mbawen waynodirde e bandiraɓe eyyi konngol cakkitol ko ha joni ko tinnare tan tinnoɗen bandiraɓe sabu aduna wona hande weeti tinnoɗen janggen tinnoɗen jangginen janggen mecce sabu aɗa andi ko wari men en janggani sabu so tawi a ƴeewi e nder temedere foof ko hedde 40 walla 30 en janggi ko heddi ko mbiɗen nafata nawarani men sabu kala jangde nde jangguɗa mane nafi kala jangde nde jangguɗa mane nafi heewa suura famɗa suura heewa lammin neɗɗo no foti janggude hakkude mboto mum e kasanke mum e ɗum noon so tawi a janggani nangguireɗa no bamgal eyyi ɗum noon bandiraɓe ko mbasi tomi yoɓe tinno ɓe jangga sabu ko jangde woni foof sabu hay sa yi Pinal TV ko jangde waɗi ɗum tinnoɗen janggen tinnoɗen ekkitoɗen mecce aɗa andi enen so tawi wiyama meccal nani mbiyeten ko eɗen kersira ɗum ɗi pulle watta ngallo meccal no hersini kono hay goto inde mum windaka e meccal noon ɗum noon eɗen poti tinnade mbatten on hakkille janggen mecce beele mbawen yaltude kadi e oɗo dumamona mo gonɗen saabu leñol ngol sa ƴeewi e ngol yurmini hande ɗum noon ha joni e Diallo Maymouna Oumar ko ɗum ɗo woni konngol am cakkitol mbiɗa wasiyo bandiraɓe tigui a jarama no fewi a weltanama sanne eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en gartan ha joni e ruttitade bandiraɓe walla kam waynodirde e mabɓe ha joni eɗen kesɗitina julmo wuuri e bandiraɓe rewɓe oɗon kala on jarama on mbiyama juulen mo wuuri yo Allah rokku en kadi tawede mo wuuri taw eɗen ɓeydi en ustaki on jarama onon e tinnare moon en jettan kadi joom galleji ɗi saabu sa yi debbo ina daari ina wiya no waɗa ɗum walla no wiya ɗum tan ko omoye ɓoggol e saabu so tawi neɗɗo won pulaɗiyankoɓe men ne kewi wiide jatete ko debbo desaɗo omo resaka o jatetake wadde noon en jetti joom galleji men en mbiɓe kamɓe kala e julmo wuuri yo Allah rokkuɓe noɓe mbawiri jogade galleji ɗi tawa kadi koye dow jaam e cellal e ɗum noon on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garde yewtere men julmo wuuri ha ɗo e ɗum noon ko ɗo kaddeten e bandiraɓe ha sahaji
ha sahaji goɗɗi so hoddira hawri e hojomaji inchallah e so waɗi cugge cagge perguitte yaafoye ɗaɓɓama yewtidanno e mon ko miñiragel mon bandiraguel mon Dewil Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelanŋe ene yadanno e Abdourahmane Aw walla mbiyen Ba Kumbel e gorko mo heelanŋe ɗum noon hande ko heelanŋenaɓe garno ɗo waddude mon julmo wuuri on mbiyama julmo wuuri kala to gonɗon gila e nder salon ngaji mon ha e less caaleji ha ni e kir hirtiji onon kala on mbiyama juulen mo wuuri yo Allah rokku en tawede hitande wonde kadi tawi en ɓeydi en ustaki amin ya rabbal alamin merci